Egulo Studio. Salamu alaikum. mo Allah banki daraja suri min do kan ko sodin min sare hande hande ka so bari mi Ya bende wa binja. O fi mi yalla ra sare me. O fi mi yalla ra sare me. Sandi latan. Already. Hai. Inu ya ta sedana. Inu ya. Goddo hokka ma sayo ko nini ya ta lara. Ka inu ya sedda kadi. Hande mai. Hande mu ya ta mi ka hande do mi ya lara sare gal toy na se. So bad mi. Gal toy na Hajja Madina. Mo Allah hokki buri bo baba hokki. En pade futi de. Mi itindel bo lope. Mi fultindel lope. Mai na pa hande do defa Ba ko ham hokka ko de ando. Diga fa jilo fa mo ka benda. Surde kam mi fi ma wane ma. Kai mo ta sa. Na fa ko me bendina. Kai. Da dongo jodina. A warna. O mi wani. Jabama boy. Jabama ju. Jabama fe wargo. Jabama ju jabama bingel. On wari. Damdam. Damdam. Jabama mon jur. Ya waddu korwa. Kai ça va. Mi wala wakkati mi nyallinde jodi nder mota on di sinami sattina dokke ha mi dara sedda. Nane ma ko waddi am do wakkati am famdi addo jotta ka jangalam ummi mi huta kay mon mi wari larugo dam hala habbode amin ngam diko ko mi wada kuude may lawlaw mi dilla. Sey ne bingela. Mi wari hosugo damdam amin yamin dawri dala haɓɓoje. Aɗo taski kam na? Miɗo taski kanjum ma noon waddi am ha mi hosama min yamin dawrida. Aɗo taski boɗɗum? Mi taski. Allah wallu. Allah waddu jam. Amin. Wodi masin ummi tasko ya wara on dilla kadi. Kan ko mi yetti ma bingela min hebi mi banga bi hokka le diyasi do Ala wolobo. Vultumo Oni ko waddi am ma ɓurna ɗo haala haɓɓode ɗo on. Nda balɗe am tati tan luccat ɗo ko mi yiɗini mi tawa min sukliti be ko mi suklata fuu mi dilla. Donc on y matin, je n'ai pas trop de temps. Wakati am famdi et en plus kushani amata amma ko do to wari be hokki mum de wala no salira.